Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande ekko hijjo pular windande jeego ɓiire. Ay hande mbaɗen dani henne, ay ɗo mbaɗa hen a, ay ɗo mbaɗa hen i, ɗo woni fa, ɗo woni fi, mbaɗa ɗo ni wona fe, mbaɗa ɗo wona fo, mbaɗa ɗo wona fu. Ay ngara ɗo pooɗa mbiya fa, ɗo hen mbiya fi, ɗo hen mbiya fe, ɗo hen mbiya fo, ɗo hen mbiya fuu. ɗo masɗe key ko yeeso, ɗo noon ngara mbaɗa ɗo fa wona af, ɗo mbaɗa ɗo wona if, ɗo wona f, ɗo of, ɗo of. A fooɗani ngara pooɗa af, if, ef, of, uf. ɗo lomba hakkunde ɗo nder ɗo, af lomba nder ɗo, if lomba nder ɗo, f lomba nder ɗo, of lomba nder ɗo, uf ngara pooɗa lomba nder ɗo, af lomba nder ɗo. Ay ɗo woni faaf kay, faaf. ɗo wona fiif lomba nder ɗo, mbiya feef lomba nder ɗo, mbiya foof lomba nder ɗo, mbiya fuuf. Gasi alluha ma nan ɗon timmi. Joni noon ngara mbaɗen ni, itten ko wojji he nder hen ko haade ma jiiɓade ɗum, mbaɗen dani henne, itten ko wojji ko ha laaɓa ceer. Ayyo beele ko wojji ko ha sikkuma ko hen jeeya. Yo timmi. Gasi Allah men jippo ha fota e meɗen ɗoen ni. On saha noon alluwal faa ko ni jangirte, tawde noon kadi en gandi ene kalanama ene kaltanama hankkadi ɗo mbiyeten ko fa, fi, fe, ɗo woni fa, ɗo woni fa o, ɗo woni fa, ɗo woni fi, ɗo woni fe, ɗo woni fo, ɗo woni fu, ɗo woni faa, ɗo woni fii, ɗo woni fee, ɗo woni foo, ɗo woni fuu. Gasi joni noon ɗo af, ɗo if, ɗo f, ɗo of, ɗo uf. Gasi ngara pooɗa af, if, ef, of, uf. Gasi ngara ɗo mbiya faf, mbiya ɗo fif, ɗo mbiya fef, ɗo mbiya fof, ɗo mbiya fof. ɗo gasi ngara pooɗa mbiya faaf, mbiya ɗo fiif, mbiya ɗo feef, mbiya ɗo foof, mbiya ɗo fuuf. Gasi windande men faa ko ɗi ni foti: fa, fi, fe, fo, fo. Ngara pooɗa mbiya faa, fi, fe, fo, fu. Ngara bencita af, if, ef, of, uf. Ngara pooɗa
af, if, ef, of, uf. Ngara lomba faf, fif, fef, fof, fuf. Ngara pooɗa faaf, fiif, feef, foof, fuuf. Windande ekko hijjo Pulaar windande jeegom ɗo haaɗi. ƴette kuɗi mon e karneji mon mbaji ɗo jangon ɗigga. On koola koye mon ƴeewon baawɗo ɗakkoɗon sara makko o haala noon o holla on jiyon laawol. Walno ɗon 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya li jiya WhatsApp o caggal ma. walla an jiɗɗo nadde hen janngude hen ngara kalɗa sarɗeji ɗi aɗa belma janga joɓa janguineɗa mbawa an jeeyi jangde. Wassalam. ko musidɗo mon guiɗo mo saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama. Wassalam.